eyyi kono waɓi no Aboubacry Moussa Allah men ndendini ɗo miijoji fof e kadi wonɓe waɓin Cheikh Anta Diopen e waɓin Lydias Oburgue oɗo kalnum en 1920 ɓe mbi iwdugol misir ɗum kam jeddigala Fulɓe iwdumen misir jeddigala goho bangge ɗem ɗiɗi bangge cohirɗe tati bangge ganduɗa pinal mabɓe e bangge woɗaji mabɓe en mbawa e bangge kutorɗe mabɓe eyyi he bangge ganduɗa miijiyankagal mabɓe e hoɗum bertiri aduna o hoɗum jiiri aduna o hoɗe bertiri ɗum ni ko noon misriyankoɓe mbanno e dumunaji tati gandaɗi e nder darto dumunno gadan yonto gadan laamu woni daali yankew gadangu daali woni empereur daali yankew woni empire joom woni roi joomande woni royaume eyyi république min mbi ɗum ko ndendori ndeket noon walla laamu coriyankew saw cori woni leƴƴi les mas laamu coriyankew laamu taw ko ndendori ko beele ndendi noon konnguɗi kewɗi no keddi e ko wonno hanki konnguɗiɗi keddi ko noon ɗumen natota toon ɗum ko haalgorko garten ɗo he wiide wiɓe ɓe ko misre ngumi guilayi miijiyankagal mabɓe jiiɗumeɓe aduna on sifori heddi ɗum ɗon noon Alain Ancelin kañ ne ari wi ahan Lydias Hamburgueur ko wino ko